tigi yeɓiyankoɓe Nangue TV machallah duwaw wirdu o gasi joni sako wudere wasifa nde woni taggede joni Ceerno Seydou Ndongo de Dakar no ganduɗa ko tan Ceerno Tidiane Pass kamɓe ɗiɗi goni ɗo alhamdulillah rabbil alamin machallah yeɓiyankoɓe Nangue TV machallah min kala mbi ceerno Diom Waly machallah Sidi Ba est ce que Sidi Ba Ceerno machallah mbi ceerno Diom Waly hen kala machallah yeɓiyankoɓe alhamdulillah alamin Dakar naaɓe ceerno Seydou Déme ceerno Seydou Ndongo machallah non yiwen ko Nangue TV jehen mbaɗen duusa e nder duusa machallah jehen duusen ceerno ha galle inchallah dekkene golle inchallah mawla alhamdulillahi rabbil alamin yeɓiyankoɓe Nangue TV on mbiyama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu weltare ɓeydare cellal ɓuurale ɓamtare dañala daɗal alhamdulillah rabbil alamin yewde wen ñalawma mawbare woni talata 16 lewru men korse woni juin taw ñaƴƴe 26 ɗo e wuuro Tittungo Madina Gounass duusa e nder duusa ceerno alhamdulillah rabbil alamin machallah yeɓiyankoɓe Nangue TV hade ceerno arde min debbo seeɗa konguɗo ceerno men mawɗo radiallahu taala anhu ceerno ene wiyanno mo dogani ha guida so guidama o hayti dogde ceerno ene wiyanno sa ƴetti ɓiye mo anda haydara a rokki ɗum ceerno mo ala haydara a rokkani ceerno haydara so ɓiye arti addani haydara wala haala haydara alhamdulillah ceerno mo ene wiyanno mo tampini jinnaɓe mum haɗen tampa e becce mum o wonta fof mo tampa aduna e lakara kono kadi mo tampani jinnaɓe mum haɗen tampa e becce mum o wonta tampa mo fof aduna e lakara alhamdulillah rabbil alamin machallah alhamdulillah rabbil alamin Seydi Kebe Seydi An machallah alhamdulillah weltanama no fewi no fewi machallah ceerno mawɗo ene wiyanno nannowo ko wiya mo muñata ko waɗa on heewat ko haɓa alhamdulillah rabbil alamin ceerno mawɗo wiyanno mo wirnani ko wirtata ɗum ko wirtotoɓe birtata ɗum alhamdulillah rabbil alamin konngol payɗi konngol fof wawde deftere konngol fof ene soomi ko heewi ko ganduɗa ko ɗum jangde woni ɗon ko ɗum tindinore woni ɗon alhamdulillah rabbil alamin yeɓiyankoɓe Nangue TV min puɗɗima nande dande Thiéne Baro mo Ceerama Ndiaye wadde han kadi ceerno nanara min jii ceerno Hamme Kebe e ceerno Sila Diane ɓenni wadde joni jiyen kadi
en jii ASP on Abdoulaye Hammadi Hawa on feeñi alhamdulillah min oto ari alhamdulillah min Seydi Ba Amérique wi ceerno Diom Waly Europe wi ceerno Diom Waly Afrique wi ceerno Diom Waly Asie wi ceerno Diom Waly machallah alhamdulillah ceerno ɗon alhamdulillah Seydi Ba machallah Seydi Ba ceerno Bachir ceerno machallah skay Seydi Ba skay min juurima min gandima alhamdulillah kaw Amadou Sadio machallah Alhaji Bachirou Bane machallah calminima no feewi goto ardiɓe sartude men Daka FM machallah Alhaji Bachirou salminama weltanama no feewi machallah yeɓen koɓe Nangue TV ko weltare mawde duusa e nder duusa machallah alhamdulillah alamin machallah alhamdulillah alamin yeɓen koɓe Nangue TV en garti to nder juma ga min jokkude golle ɗe ceerno Ibnu Umar Ceerno oɗo saa koye inɗeli he wona alhamdulillah min hay joom haajuji en hay wayntoɓe alhamdulillah rabbil alamin ha joni sen ɓeydi e konngudi ceerno men mawɗo ceerno wiyanno neɗɗo yo usto e ko ustar ɗum o ɓeydo e ko ɓeydata ɗum alhamdulillah alamin daw gonga skey konngol mawngol wonɗo sono ɗum waɗiri noon ko ustatma a ustima hen ko ɓeydatma a ɓeydima hen ko jaam tan gonta inchallah mo aduna alaka alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah mi ɗettan kadi mim machallah ceerno ari alhamdulillah rabbil alamin صلاة الفاتح لا بتفنجين
صلاة الفاتح. آمين. آمين يا رب. إن شاء الله. الحمد لله رب العالمين. جورام ركودرام جود يرمون جود يافون جود ما شاء الله. جاند بندم في الهول. الحمد لله رب العالمين. شهرنا ابن مرجان شهر عبد الحي جاب سكي ما شاء الله. هذا بين جسد ما شاء الله. الحمد لله. سكي الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله. سكي ما شاء الله. سكي شهر ابن مرجان سكي bah. Bah. شهر ناري ما شاء الله. bah. ما شاء الله. جاندي مونتيار de bolerundo ما شاء الله. عادي ليس سكي وصحبه العداد. هذه صلاة الفاتح. يلا جاوب دعاء. Dibah. Dibah. Sikit ni mana macam. Dibah. Masya Allah. heɓiyankoɓe Nangue TV bettanama sanne on ñaganama jaam en jetti julɓe en jetti bandiraɓe machallah en gata gusto ngo ha ɗo en jettitinagal yeeɓiyankoɓe kala eɓe jarnama sanne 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 toɓe goni en ɓe goniri alhamdulillah rabbil alamin eɗen ɗo e galle ceerno alhamdulillah rabbil alamin ko weltare kono kadi ko ɓeydade alhamdulillah rabbil alamin dokken bandiraɓe aadi kadi ha kadi janggo inchallahu mawla tinodiran nanggodiran yiɗan bande koye jiɗanda hoorema Allah jarama on jarama.